Allah yettama kamɓe ɓe jiɗi ya yakoɓe jooɗi ne wayno e leydi sikki ɓe ndinni ɓernde ma ɗum noon emin kuyi ɗum en samruno ɗum soɓe mbi ɓe jaatina waɗe fofof ɗum minen noon min mbiɗa ɗum noon minen mbelɗi wuro ngo min mbiɗi yummay baba ɗum koɗodiri hunde kono wona duuɓi sappo hay goto accata Allah addima joni woodi wiɓe ɗum tottiti fofof ɗum wayata e amen kono gueddere ni neɗɗo ko geddi haqqille mum ɓiwata hen kono ɓayri ɓe mbi koɓe tottitima ceerno soɓe timmini ɗum hay goto addatakoɗe ɗumen ma walla ɓe pota e mabɓe joni minen min tottitirima ɗum Allah e nelaɗo muɗum no mbiɗɗa fof mbaɗa ko hunde tinde ceerno Oumar karnoɗo oya ceerno wima ne namdorima Allah ngal ɗo almamagal e ngal jomuragal no tokkirɗon moni tawde on tottima hankkadi o jeeyi omo namdorima Allah yallino wodanimo mo totti ko o totta ceerno ɓe mbi wallahi Allah mo tottuɗa ko jeeyi wallahi Allah ceerno ɓe gondi boom o wi almamagal ngal ni mo totti fof kof ardo ko on onon fof o wi so Allahu jomiragal ngal ni mo totti hen ko wambat on onon fof o wi kamɓe fof ka ɗo haalomo namdo beele duttal ala hen yakoɗen o wi hay hunde ɓesgu oɗon namda yalli mawɗo no wini ko noon mbiɗon jaboɗe aha ceerno ɓe mbi aha kamɓe fof ceerno wi o Allah yoɓon mo jere ɓesgu ceerno Oumar Mamadou Oumar anne no mbiɗa ni almamagal e jomwuragal omo namdoma almamagal mo totti fof mbiɗon yumnaɗonono fof o wi kala mo tottuɗa caggal Allah nelaɗum ɓe ndewi ɗum ha hani min maayi fof jomwuragal ne ngal omo namdori on Allah kala mo totti ɗum yalli wambaɗon ne onon fof ɓayri ko ani ko totti jomum caggal Allah nelaɗo mum min keedi caggal ɗum min keedi min ngala hen dutte moƴƴi ceerno wi on onon fof omo andi wona kanko tottuɗon tottiɗon ɗum ko nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam tottinɗon ɗum ko cheikhana Ahmada Tidiani tottiɗon ɗum ko enɗam o wi omo andi ko ɓe tottuɗon aha o wi on ɓe noon donkata waɗande on no waɗirta aduna e lahara donkata ma ɓeeɗo mbaɗan on kono duuɓa ɓerɗe mon omo ñaagi noon Allah nde wonata haraju itteede e ɓerɗe mon kala tottaaɗo omo ñaagi Allah ni ɗum wasata wonde bittende kala goto e mum to ɓernde
ceerno wiyen ɗum noon enen fof en kawri batu hawri gasi en kawri ko kawruɗen ko en kawri e jawwuraadu ngu en kawri e almami omo ɗacci ɗum noon e ɓernde makko haa jaafodiren enen fof goto ko roka goɗɗo on junngo juurden ɗo gootel ɗummiden ɗo gootel gonɗen ɗo gootel jokkodiren ɗo gootel jettodiren ɗo gootel jiɗodiren ɗo gootel caggal dokkodiral juuɗe e yaafodirde assalamu aleykum yarlumi yaafomi yarlumi yaafomi ceerno ko jalli on jaati ɗon Allahu akbar on jarama gonɗan rufama gonɗan rufama sabu ɗum yo Allah yaafo en kadi men woni kadi yurmede en jetti Allah Allahu akbar wonta leydi ha ɓore won hen neɗɗo ɗanni woya Allahu akbar nden yurmimi woni Allahu akbar Allahu ade enen fof joɗen ceerno mi ara jottoɗen ceerno mi ara omo yettone tawi o wi joni min timmina batuji min allahumma salli ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam أعوذ بالله من الشيطان الرجيم yo Allah duncani seyɗani ko julɗen gartiri e juuɗe makko tottimo ko omona waɗa ɗum e badgol Allah e nelaaɗo mum sabu Allah e nelaaɗo mum no Allah waɗiri e ɓernde makko fof omo yiɗi noon so gayni watano wano gila asli min no mbanoɗen ɗo sabu on totti aadidi mon di Allah fofof أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ولي أما أرمما قلقل نلاد صلى الله عليه وسلم لعن الله من أما قوما وهم له كارهون الله دين يدو gardo toɗo yimɓe tawɓe belaka o yotawi noon oɗon mano dendagal janjoje oɗon belaka e ceerno Bocar o tottitinimo alma magal wuuro ngo jumaka e naibu makko ko o tottitimo kanko andimo subata naibu enen fof en kawri e ɗum ko wona ɗum ko jomwuragal ngal ɗum ko taaniraaɓe maɓɓe ngarno tawi taaniraaɓe mon onon ko almuudo tawi dental ngal dental wuro ngo teɓɓe wuro ngo
o tawi ɗumen ɗo o addi diine ɓe jiɗimo ɓe jonamo ɓe ñawnimo ɓe gardinimo duuɓi 4 o wawnu nden ɓe kollunomo ɓe mbawa o joganiɓe haa to duuɓi 5 ene fawi boom kamɓene ngal teddungal omo lomtoɓe hannde kanko e maɓɓe fof e tottidde on ɗum o ceerno Demba ɓe dotti ɗum hannde jenguraɓe holno mbiɗon julɓe ceerno mbiɓe kawri goto fof yo jaabo sen kawri min kawri ceerno min kawri woto mbaɗeni kaale tan min kawri foɓɓaka ko konngol ɓe kawriɓe ni wele wona ko noon min de ko noon Allah holliri ceerno wi ko ni Allah holliri ɗum jettoɗe ceerno wi ko ni Allah holliri ɗum kanko noon ko haali ko ɓeeɗiɗo o haali ɗum o tawa mi annda ko woni caggal maɓɓe kono ko tawa ko ɗum o haali ɗum o ñaawi tawde on tottitimo tawde on jonamama mo o waɗani on ɗum ni allahumma salli ala rasulillahi aha kanko wiɗi jiɗi oyomo salmina dental ngal ko ɗum ɗo suddi ko neɗɗo hen fof pergitinoɗo e makko taw so ɓe kuccidiri ɗum mbawata reftidde hen o yaforima ɗum Allah e nelaɗo mum fof neɗɗo hen fof ne mo pergitino e mum omo yaago ɗum yaafoya o yaforima ɗum Allah e nelaɗo mum e nder ɗum omo ñaagui kamɓe yimɓeɓe kala mo pergitino o tinani yo tinno wasa joɓitademo yo yaafomo tan eya o yaafoma tan o wi kanko kam kala pergitinoɗomo o yaafima tawde kal o yaaforima ɗum Allah e nelaɗo mum omo yaafno ɗum saabu Allah e nelaɗo mum aha kono Amadou Bocar o wini juuroma ceerno ɓe inde almuɓe wuuro ngo fof kamɓe almuɓe ɓe fof eɓe ñaago Allah yo Allah juurnan guurdata ceerno hokka ɗum cellal o dawo e darnde nde Allah darnimo nde tawa wawa yoltude yooliɓe o dartima ɗumen dow ƴeenta ha ndaro e lawol ngol Allah darnuno nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam cheikhana Ahmada Tidiani Sarif radiallahu taala anhu e lomtiɓe e dow lawol he ceerno ɓe jetti Allah gargol maɗo e wuuro he kade marde e yimɓe woɗɓe nanɗo e bate ko seedeji enen gandi no hoɗiri e ladde he min ko Matam wonno e juuɗe alfahimu ɗahiru dia sowno jangganno ko arti ɗo dañani lewru e hunde caggal hande e ko ɓennuno wuro ngo fof mi andi no waɗiri ɗo eɓe gandi ko ɗum jiiɓi ko haaɗo yarata hande hay goto e mabɓe o meeɗa huccidde ɗum wiya salmi ɓawlen ɗum e fof no fotiri eyyi koko hiiri joni aɗa ñaagui yafuya warat goto say aduna fof ene rendi ceerno mum tegaa no noddi ɗumen yimɓe jooɗi
babiraɓe taniraɓe seere nde toon jooɗi o wi min ñaaji duwaw tawrangal janngeli oɗo ko seeɗa cippini ceerno ko seeɗa mi tawa min komi seeɗa tawa mi worno jono ko jaabima a yetti Allah jarama o woni ceerno boyinaji on duwanimamo mi to Allah jaaɓi maɗum jaaɓe nde hakkata hisi omo yarnomo yaako tawde ɓootar koye wuro he jeeya o salmini ceerno e heddi fof e bandiraɓe fof e janjoli omo yerlini on omo yaafini on e nder makko e boowal makko hande o ñalawma kanko e beela kanko ɓuuri weltade hol ɗum mi addanno nganum jimɓe yoɓe jaafo Allah a yaatima Allah a immiri kam bandu sa wi bandu ko min witere koye ngal ittata kono wiyema daro ha ƴeew min witere mbeɗa toon jimɓe yona ƴeewde ha wortiro a jarama min eyi no wiyeteɗa ko hoɓe ɓe o haaldata kanko Moussa no mbiyetɗa Moussa Yero kette seeɗa bandiraɓe kette ko hen jeeya Moussa Yero ko mbiɗa oɗo o salmina hoɓɓe ɓe fof o wi hoɓɓe fof oɗon bisma oɗon fof eɓe jetta on eɓe jetta ceerno men o sabu ɗum nde haɗa ko nde waɗi ko ɓuuri saaride fof ɓe fof ɓe ngari ɗo laatude nde moƴƴere ɓe dañani jomiraji jom bawɗo kokkuno woni o ko ceerno kono ɓe gañanano ɗum joni Allah addi ande fawi ɗum e ceerno ononne kadi hoddima ɗon beltonaɓe toon sohli min calmini guure ɗe fof eɗin ñagode duwaw fof eɗin nurɗaɓe duwaw emin jettaɓe emin jettaɓe a jarama goto e ma nowe yimɓe dental ngal ene nundi ɗo konngol mumen faari e ceerno calmini ceerno mbiyeɓe jaagui ceerno duwaw kawral ngal yo Allah nawranɓe ɗum yeeso ɗum ɓenni eɓe ñaago ceerno eɓe jogii ñaawɓe yo duwanoɓe e ɗum ɓenni eɓe jogii caɗeele ndiyam yo duwanoɓe yo Allah newnanɓe ndiyam yimɓe ñaagi o ñaagani ko dental ngal fof e mbawi yaabde police Allah haaji joni ko jammel o hirnantani so Allah haaji o romboto Matam on jii Matam tawino en ɗo kono habridu men o wawata jangde ɗumen ne gasa janggo artanaɓe ɗo noppi juma ceerno wi en ɓatti haqqille o wino en naane kanko ko ɓeedi ɗo andi caggal ko woni caggal maɓɓe darne noon fedde l'islam tugude ɓe duuɓi capanɗe nayyi ha e tiɓi 15 ɓen gona neɗɗo gooto soɓe ndendi ɗo eɓe jewta yoɓe gon fedde l'islam to Allah haaji ɗon sirru mone renndina ɓerɗe maɓɓe ko ɗon celloto e maɓɓe wona haaɓe koofe ni inchallahu taala koɓe ɓe ndenndi ɗo so ɓe ndenndi eɓe kaala ɗum tan eɓe mballa sunna o cembingol ngol julɓe kernoto Allah sabu nelaaɗo sallllahu alayhi wa sallam e goowodiral ɓerɗe hakkude maɓɓe fiɓondira ɗum ɓe tewat ɗum ɗon ɗo jonde maɓɓe ɗo wondude kadi noon e pellital ngal ɓe joganoti wondude e yidde laaɓal ɓen so ɓe darima tan ko kaldunoɗen ko e aada e bida ittude ɗum gojji mayɗo ko waɗete e dewle ko henno e gueɗe
yumborde en duworde en garanguji en e ko heddino ko nanɗen ko fof maksibillees en gojji mayɓe ɗi eso mayɗo maayi rewɓe woto ndindu ha worɓe jaaha so jaltini mayɗo ubboyi ɗum garti jalti rewɓe jaaha jokka en ɗam tawa hay goto jottako hay goto warata ɗon e galle he hay dammuwol ɓenon ɗum garɗo fof yo duwa tan yaaha en saabu en firtiri ɗum koye men ɗi yangeji e mayɗo ɗum fof firten ɗum jokkodiral juuɗe rewɓe worɓe kaɗen ɗum koye wuro men gonɗen kala sunna o ko yaɓiri en kaaldino ɗum to jama to ene mañete faali nan ɗo fof ndeenon fedde nde dawo renano on wuro ngo renano en ɗam wuro ngo han kadi ala toroɓe ala seɓɓe kamɓe tan jiiɗin hen e baaba yimɓe kay so koddiɓe duuɓi temedde joyyi ɓe koye ko en ɗam han kadi janngo e jam kala ko Allah holli on ñaawon ɗum janngo kadi e jam kala ɗo Allah holli on ko jiyata ko koye woni hen tan ko minen tan wonata goɗɗo wonata to almani woto wonni hen tan ala so won goɗɗo gaɗɗo yo wuro renndi totta o wi am almoto yimɓe ɓurɗo hewde famde fiqhu so tawi ko neɗɗo kay kuuɗo ko jangi ko ganndo Allah o kulɗo Allah o on de foti ardade ko jiiɗi ɗon on en wuro he fof e wuro he ɗo e duuɓi temedere yo on won kam jomuragal ni mi cikkuɗo ne wawi jogade ɗum to haaji wuro ngo so toroɗo so ceɗɗo no wawi wonde fof zamanu feeñede fof ƴeewete ɓurɗo wawde wallude ɗon so ɗum waɗira ñalawma hande to banggal almani o ɓuuri wawde wallude hen to banggal jillodiral sooda sotta e loggide ko loggide e yurnade ɓe koɓe jahata gandiri pilenoɓe dow oɗo samorto on hen ɗum waɗi waɗa e juuɗe makko ko ni dey ko ɗum waɗira tan ko ha moƴƴa dey min foti ko noon ceerno Mamadou Oumar o wi jangol onon fof no potirɗon omo ñaagui on saabu Allah e nelaaɗo mum jarlo ono Allah e nelaaɗo joko ɗon kala kam mbinoɗomo walla bannoɗomo kanko o yaatima omo ñaagui en no ceerno waɗi ko rokkiɓe ko goto fof yo Allah rokkuɓe timminande ɗum feccere ɗum ɓe mbasa yaade hen goɗɗum baaɗo ceerno ni e ko nande sarifade yare wuro he mi oji ko ceerno Bocar minen fof min nden gattoon min teddini jomum toon kala banggue laamu so Allah addani toon ko laamu yo faade taftirdende ɓe ndenden jettotoɓe ɓe teddini toon ɓe ndendani moƴo ɓe jooɗo kanko noon ñaagi ɗum ceerno wima koko ñaagiɗa ko woni est ce que no mbiyetoɗa oɗo ɓeeɗa Mamoudou ceerno Mamoudou ko gaari moom o gawno Beeƴa Batu Beeƴa ceerno joni ummaki Beeƴa ceerno joni ummaki Beeƴa Mamoudou Gawlo Beeƴa Mamoudou Bayro juuɗe capantati omo simmo omo jawina o wi omo weltini hande saabu beltogol ngol mana gadda hadde omo nangga lawol ngol ngokko simmi sabu weltade simmo beltide Beeƴa toppitomo jooɗi e ceerno
wonde dow gollawol sufiyani tawi ko moƴƴere mi annda sabu fonno wonde noon tan ko sunna nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam laawol ngol noon ko sunna nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam ko nangoton ɗo ko nganndeede duuɓi ɓernde makko ɓe tattiɗaaɓe noddumaɓe ɗo ɗuɗen ngara nodduɓe o woni ceerno Mamadou Mawɗo arno toon ceerno ko tesinne jaaɓoɗe ceerno Oumar Sambe ceerno Mody Abdoul caggal ceerno Bocar ene waaɓene maɓɓe ni ɓeeɗo en mawɓe ɓe fof tan wona kamɓe ɓe tan innaaɓe alaa ko fof hannde tefoore men enen ñalawma darga o ñalawma men hannde o ñalawma men hannde ɗo ɗo Janjori ceerno wi kamɓe men ene ñaagii ko yehetee ɗo ko nde Allah waɗata en heen sawa en bonnaani heen amini ɓe majjaani heen amini en majjinaani heen amini mitini kay taw bonaani e juuɗe men rabbiɗaani amini yimɓeji fof mbi amini amin o wiyama ñaagi on ɗum ɗo duwaw amin mbi Allah waɗ ɗum fatiha salatul fatihi kankadi ceerno wayni moon ko pokkiɗɗo rewɓe ɓe yimɓe nanngude laawol ɓe wonɓe toon yettima konngol mum sato nan ɗo ɓe jiɗi nanngude ceerno wi ɗo jooɗi ɗo mo totta on o totta ceerno Bocar junngo o totta ɗum so tawi on garoyi kanko tan totti on e junngo makko ngandon wona tawa ko ceerno Bocar ko on ne jogii laawol heen ni e tottirde kono wona ɗum joni o tottata mum ko kanko tigi e hoore makko totti on ɗum omo rewnayi makko adda noon sabu jenngi en kadi o waynimo on ne o duwanimo on e ɗe golle o weltinama wonde rewɓe kam fo jiiɗi nene e baaba Allah watti heen noon worɓe ɓe on kadi feewi moƴƴi ngannde ko ɗum moƴƴere tottani a faama ubbama ko yewti ko woto mo haalti ɗum woto mo dillini ɗum yettoode woodani Allah wootaka fooɗondiraka ittama e teddungal tottama e teddungal jaɓama e teddungal jogama e teddungal ni koye foti aske mum tottama e teddungal ittama e teddungal tottama e teddungal jaɓama e teddungal yo joge e teddungal ni foti yo Allah won ballo o waynima on omo duwo duwaw timmode batu ngu so gasi noon e tore wodani Allah nomin ñaagi Allah waɗa ɗum joom wuro o yiiɗoye makko o wasi o ɗum tan heɓtanimo ɗo ko nanngiriɗo o fokkita o suɓo goto kankone no yiɗi tawe allahumma salli ala rasulillah hay goto ne heɓɓata hono mi waɗa ɗum jam woni ko yomo janngoni ceerno ma wiya haalanno janngoni ceerno ma woni ceerno ma haɓɓe alay sago min jetti Allah min jettimo min jetti Allah nawani min jetti janngoni Allah yiɗirnoɗa Allah wona ko janngoni laaɗi ɗum janani kamɓe fof ɓe ndenni ɓe mbiɗi itti almanagal ngal e jomiragal fof mbatti juuɗe makko mo yiɗi fof ko jaɓat ko yiwona ko yiyaade wara fof kadi goɗɗo ɗo so yiwi rabbi ibrahima fettiɓe ɗon o fetti